bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV moni kala salminama inde mum e yettode mum caggal yettude Allah en jetti jomiraɗo subhanahu wa taala dokkuɗen hande tigui ha mbawɗen jottade ɗo e plateau men Pindi TV gam yewtude yewtere men nde gowɗen yewtude yewtere men kumtare en calmini bandiraɓe ganduɗa ɓe gondiɗon ɗo ɓe liggodtoɗon ɓe hono Dieynaba Sow en calmini ganduɗa hono Oumou Dieng en calmini bandiraɓe heddiɓe kala ene heedi banggue men nano Dieynaba Sow ene heedi banggue men junggo ñaamo hono ceerno Ahmadou Ly eɗen gonde gogo meɗen Adji Diaw en calminiɓe kamɓe foof en juurimamaɓe joni noon dokketen ko Dieynaba Sow konngol nde salminta bandiraɓe tigui Tidiani Sarr caggal nde jettuɗen Allah julɗen ko ene laaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kanko woni bajjo Aminata Abdoullahi timmode annabaɓe en jetti dendagal bandiraɓe fulɓe wattuɓe hakkille Pindi TV kala e saaha modde salminago jutta en calmini dendagal hoɓɓe ɓe bismiɗen ɗo hande nde wonno Pindi TV ko galle fulɓe bisimilla moɗon e Pindi TV Allah jarama Dieynaba Sow ɗum ɗon en calmini gogo Adji jaam hiire salmitimama salmini bandiraɓe wonɓe ɗo ɓe foof ɓeydu sawto eyyi mi salmitima bandiraɓe mi salmitima Tidiani yettude kala gonɗo ɗo e Ayaw haɓrede Pindi TV mi salmini bandiraɓe foof bisimilla ma gogo Adji Hamidou Ly a salminama a juurama machallah calmitimon min juurimon min beltanimon min ñaguimon ɗo min ñaguimo yafuya dangal jeego Pindi TV fo min calmini ɗum min juurim ɗum to dillat to fo min ñaguimo Allah yo Allah waɗa ɗum en barke machallah en calmini Hammadou e ceerno Mamadou Kane on calminama on juurama calmitoɗe bandiraɓe tabarakallah en jetti Allah no fewi en calmini dendagal kala jooɗiɗo ɗo e émission men Kumtari to radio men Pindi TV télé men onon fof kadi on jarama en beltinone garagal amen ɗo kala goto dillat en ñaguima Allah tabaraka wa taala yo Allah ɓeydan ɗum ɗon towal mum barkat nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam salam salmin assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh kadi en mbi alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ɓe jetta Allah jomiraɗo subhanahu wa taala Pindi TV eɗen calmi dendagal bandiraɓe fof kala jeeɓoɓe télé emen duwono télé on de Allah nawrata ɗum yesso min calmi dendagal bandiraɓe fof e kuuɓal haga assalamu aleykum wa rahmatullah a jarama ɗum ɗon Thiat Walo jaam hiire walla ko kodde bewɗo assalamu aleykum on calminama salminago ɓurno teddude mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullah caggal yettude Allah julde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe nene baba en calmini kilifa diine kilifa aada kilifa cosaan kala mbiyo mbimi wimami onon suuɓiɓe yiɗɓe yeeɓoɓe Pindi TV go foof mi tawimama to gonɗa mi salminimama mi ñaganimama mbeɗa ñaago e ma duwaw kala julɗo to wawi wonde en ñaganima ɓe gandanɗa hoorema nani leeli e hôpitaux ji ɓe wonɓe clinique uji ɓe wonɓe galleji Allah fiɗɗo koye mabɓe gummo e dow jaam haɓe dutto e liggueyaji mabɓe wonɓe kasoji ɓe Allah uddirtanaɓe e damal ɓe jalta ɓe dutto e activité ji mabɓe ardiɓe mayɓe julɓe Allah harnaɓe aljanna Allah nannaɓe aljanna e firdawsi mbeɗa wima Tidiani Sarr mi salminimama mi salmini wonɓe ɗo ɓe foof e ɓeɗo ɓe gandanɗa hoorema ko invité ji ma mbeɗa namdoma hande Kumtari Korka ko holɗum gaddanɗa yeeɓoɓe Pindi TV Kumtari Korka hande gaddumi ko kesum pul e mbeɗa arde sandaji Fouta aɗa andi sandaji Fouta kala ɗo dilli kam ganduɗa ko hunde welde ko yimɓe welɓe jiruɗe ɓe ganduɗa kadi yimoɓe ko yaade fullo ko yaade sunno ko yaade farilla gati ɓe jimani ten ko Mouhamadou Rasulullahi ɓe jimani en Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall en andi noon hande nde ɗum jiiɗo Kumtari hande ko Kumtari weldi wonata to banggue men ga eɗen gonde ganduɗa jinnaɗo men sehil men mawnu men ƴeehi men kadi sen belama fofof meɗen hono Adji Diaw ganduɗa ñootowo ñooti baɗɗo fayida ñootowo ñooti ngana ganduɗa ɓorniɗo kam hande jooɗimi ɗo woni Adji Diaw nde noon hande plateau hande mbeɗa sikki haydara ɓuɓata hen ɗum noon haade men huccude e goɗɗum duttitoɗen e almuɓe men ɓe dokka en dande seeɗa mbawen ƴettude essence rabbi la ilaha illallah rabbi la رب لا إله إلا الله رب لا إله إلا الله رب لا إله إلا الله
la rabbi la ilaha illallah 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 wallahi wajud wallahi iski nabi ko jambar ko balo wujud aman iski nabi ko jambar jambar balo wujud aman wallahi iski nabi ko jambar jambar balo wujud aman hamada li rabbi zil arsi ko kalamutuni wallahi iski nabi ko jamba jambaro balo wujude ama bina domaka kola wallahi nur ya domaka wallahi iski nabi ko jambaro ko balo wujude ama Doto Madina jabado jabi moyide wallahi eski nabi ko jambar jamaro bahlo wujude amal kafasinaji kamecherdi wallahi ruge wolde faya wallahi eski nabi ko jambar ko bahlo wujude aman konyallo we walde tambani ko silame ya rasulullah ko iski nabi ko jambar ko balo wujude aman khaybar e bonde kame undo ko ay badiri jaw odirata wallahi iski nabi ko jambar ko balo wujude amani on jarama sandaji Fouta machallah mbeɗa sikki korka ka fof ko tampere nde yeehi machallah yo Allah lubron dade de ko juuti juddon hen machallah weli waɗi fayida ɗum noon gartaten koye Adji Diaw debbo mo horndal de Sara Niang a salminama a juurama haɓen namdi hol gonɗo Adji bandiraɓe on calminama on juurama Tidiane Yattour mi salmitima mi salmini kadi dendagal wonɓe ɗo e galle mi salmini sababu baɗɗo galle o ñaagui Allah yo Allah jutnu gurdam makko mi salmini nene baba mi salmini bandiraɓe foof ko namdinɗa kadi hol gonɗo Adji Diaw hol gonɗo Adji Diaw e Adji Diaw ko biteɗo Adji Diaw jibinaɗo ɗo e Dakar mawni ɗo e Dakar ɓi Aïda Sy e Djiby Diaw jeeya to Horndolde ko ɗo noon gurmi e Dakar eyyi Adji Diaw ganduɗa ko on woni invité min hannde Adji holko dillata eyyi dillanmi noon koye affaire ñootol koye ñootol gonmi eɗen ɓooyi heen seeɗa ñootol gonɗa tigi ganduɗa en jii hannde ñootol rewɓe hannde hewɓe eɗen jogii atelier ji hol ɓamtare wonde heen e hol kadi caɗele gonde heen eyyi ñootol ngol de ene waɗi ɓamtare ene waɗi caɗele ɓamtare nde ko ma anndu heen ko heewi kadi ma dañ heen yimɓe ma jokkondir heen yimɓe heewɓe e caɗele ɗe noon ko
ene waɗi satire seeɗa ene waɗi satire kono moni fof kadi ko asdike mum ñamata eyyi moni fof tan ma ƴeewa no liggotoɗa tan ha mbawa yaltude hen eyyi ñowtol joni kam so tawi a jooɗi tan aɗa fada client ara ñotana ɗum ma dañ hen ni kono ma woɗɗo haali il faut mbadda hen business seeɗa eno ƴeewede caggal leydi walla so jogui ɓe neldata ɗumen mbadda hen ko koccintoɗa ɗo e wuuro ko mbawa yaltude hen par ce que ka ƴettowo tahireɓe ka jooɓowo place ka jooɓowo goɗɗum e goɗɗum ɗum ɗon fof ma wadde hen ñowtima ene jaaha caggal leydi ene jaaha caggal leydi joni ɗo to banggue tisiji oɗen jogui hen caɗele codgol tisiji ene seerima walla seerani tisiji joni ne wayno won hen ceerɗi won hen ɗi ceerani eyyi ça dépend tan no joomum arde ko neɗɗo yiiɗi fof lani wawi dañde ne waɗi tisi ceerɗi taw to joomum yiiɗi ko tisi ceerɗo sodane tisi ceerɗo so tawi ko tisi moins cher kadi sodane ko neɗɗo jogui fof kam ne wawi dañde ko ɓooni taw kadi koko ñoote ha yooɗa tisi hayso seerani so ñootama ñootol moƴƴol tan yahan daara tisi ɗi kadi amin gala hen caɗele vraiment ko nawɗa jeere fof wawi dañde hen eyyi Gougou aji paalen gonɗen koye Korka aɗa andi paalen koye julde Korka ganduɗa koye événement mawɗo paalen e julde Korka ñootoɓe foof ganduɗa hande ene jaltina ñowti mumen holno jiiruɗon événement ji ɗi e nder Sénégal to fate banggue ñowtol ngol rewɓe ɓe ɓiɓɓe ɓe sukaɓe ɓe ñowti mabɓe Sénégal aɗa andi so événement ari tan moni fof yitta ko hesɗitinde comci mum ko jiiɗa ñootande ɓesgu ma ñootana hoore ma mbaɗa dal ha beltina ɓesgu ma eyyi garɗo e ma fof noon tan a faman tan no addiri ni so tawi joomum yiiɗi ko conna ɗum bagui aɗa wawi yewtidde e mum ha pamodira e mum so hollima hoore mum ande ƴeewa no mbaɗɗa ha mbawa ñootande ɗum kañumne ko yiiɗe dañde weltinde ɓesgu mum ko beele daña ɗum hen kañum hoore mum daña hen ko ñootanta won hen noon gaddan bagueji mumen kalda e mumen prix ñootana ɗumen joni so événement o yoni noon ko hen min mbawata ɓurde liggade seeɗa so client neɓe ko nden ɓurata wawde arde commande uji ɗi kadi ko nden machallah ɓurata wawde arde donc ko hen tan min ɓurata wawde liggade eyyi no wayi fof noon kam ko neɗɗo dañi fof ne wawi dañde hen ko ɓolni tigui tigui Dieynaba Sow nene sobta teg ɗon juguma seeɗa haɗuma ɓennude e Dieynaba Sow aɗa andi ka gadduɗo invité ma ko tailleur joni nak komi jiɗɗo namdonoɗa kammo par ce que min mi yi sehilaɓam rewɓe e worɓe ne ñoota jaggat ciseau taƴa hitande kitali tati pour taƴa tisi normal ko probléme namdonomimo to janggi ɗum holto taƴi taw o ɗiggini taƴgol holɓe no ñootani événement o so ari so no ñootiranno e nder avant korka taw ko noon heewirata client ji walla ala te so korka ka ɓenni holno client ji makko mbayata eyyi caɗ walla koye hen paalen ha joni en gaynani taw ganduɗa namde ɗi ko hen tigui paye tan inchallah so Allah jaaɓi Dieynaba Sow nan ɗo ganduɗa mbeɗa andine sobta yidde namdani Adji Diaw ɗum noon Dieynaba Sow tigi wadde Tidiane Sarr ha joni machallah en beltanima dendagal sandaji men jooɗiɗo machallah koɓe jimi ko waɗi fayida naati e ɓerɗe kadi koɗi toon wadde mawni meɗen hande Adji Diaw eɗen gandi ka debbo ganditiraɗo meccal ma ngal gonɗa ngal nde wonno machallah a waɗi hen golle baɗɗe fayida joni Tidiane namdi mama hol caɗele gonɗe hen kono min jinmi tan ko ya aranam ko hol ko tagma nadde e tayragal nde wonno métier ji ne keewi métier ji eɗen gandi hande gueɗe ne goodi ha heewi kono an cuɓiɗa ko meccal tayragal ngal hol ambition mo keɓɗa ha natɗa e ngal ɗon meccal Allah jarama namnima kam ɗo kadi ko mbawmi haalde par ce que tayragal ne wayno guila komi cukalel tan ko mbaɗa yiiɗi ɗum par ce que guila mbaɗa jangde nde ɓurani wonde hakkillam somi artini ni ko mbaɗa waɗanno ɓiɓɓe ko sukaɓe fijirta ko tan mbaɗa ƴetta cuuɗi mbaɗa taƴa mbaɗa ɓonin ɗum mi fiira ɗum kaala ha Allah waɗi jangde nde mi woɗɗoyani hen gaccumi mbimi mama jinmi ko janggude centre social goto no udditno e mi waɗa formation Allah waɗi mama ko mamam nehimi mamam nannimi e centre o toon mbanmi formation 3 ans ñootol e comme ça somin daari Tidiane yetto mi anda holko ɓurata fewde mum forma so Tidiane yetto hol so ɓonnima holko ɓurata yolde mum woni gorko woni debbo no taƴirte ñooti suka e ñooti mawɗo min mbaɗi ɗum min reen min jangi toon activité min jangi toon gueɗe kewɗa mais ñootolngol tan ɓurno nadde hakkillam e après nde keɓmi diplôme aji mi noon taw mi naati suudu après ɗon kam mi jottima presque dumunna mi ñootani kono toujours ne hakkillam tan toujours ne hakkillam ha Allah waɗi puɗɗimi ñodde nder gallam
fidi mi sodde machine goto mbaɗa ñoota nder gallam on machine ni mbaɗa wawi wiide ko ɓiyam sonnano mais ɓaade o hutoraki min ƴettumi mbaɗa hutoro e puɗɗimi ñodde ha ɓoyi coni machine goɗɗo woni ɗiɗe nder galle he ha finalement jaltumi mbaɗmi atelier ɓoowal mbattumi ñodde e ɗo addan ɗo jolami nder galle ɗo kewnumi tan somi ñooti mi gayni tan mi nelda caggal leydi ɓiyam nan toon e yummiraɓam ɗiɗo nan toon o ene wiye Hadi Gueye o ene wiye Mayram Touré kamɓe kewnumi neldude e finalement noon mbattumi ñotte kadi e yimɓe leegal ɓe ko noon dal addi ha atelier o dari tigi machallah waɗi fayida kono haɗam tottiddema konngol tan machallah Tidianiatou Sar hannde a ñantima no feewi elle ko debbo pullo rewɗa ɗon wadde kalna en hen seeɗa tigi ko debbo pullo rewɗa ɗo woni Adji Diaw debbo mo horndolde Saare Niang Pali Bey Boubou Jeeri heddorango e Molorango hersi Allah yiyedeɓe ko on tigi rewi ɗo Adji Diaw tigi rewi ɗo ene ganduɗa e ñowtol bangol fayida ngol ganduɗa Adji Diaw ko neɗɗo moƴƴo hayso wonani sababu nde ganduɗa wondemi ɗo ene alimentaire omo wawi ñodde tan ganduɗa o ɓorninami gati ñande foof ko ɓornino yimɓe ɗum noon caggal ɗum aɓennude are namdalam eyyi min gara hen on jiiɗo hatma traverse to aɗa yaha par ce que ɓeɗo mbeɗa min e mabɓe amin jogui namde joni haade namde ɗe natodirde ko namdi ko mbimami ko ya namdanomoyim ala accum en kumtima kay joni garen tan e sandaji ɗi ganduɗa kalen en ɗo ɓuure korka seeɗa ɗum ɗon ceerno Mamadou Kane memon ɓe ɓuure korka hande koye korka gonɗen émission kadi ko émission kumtari eyyi joni noon ganduɗa eɗen jiiɗi namdade hen ɓuure korka seeɗa en tant que almuɓe sandaji so ɗum wona tan dokkon min daade belde ɗe alhamdulillah gandu amin nani ceerno Mamadou Kane memani hen ɓuure korka seeɗa bihamdillahi en jettata Allah no feewi sababu majjum enen en gona haaliyankoɓe no feewi mataw ko musidɗo o tan woni sababu ha en jokkima e moon ɗum noon ɓayde ko noon yettorite en gona haaliyankoɓe no feewi kanko amon ɗo machallah wonko Allah rokkimo dande rokkimo hakkille rokkimo gandal rokkimo binde yaketmate sirriha iza ya baba adarati wallahi zidine makhatimo shtijan muktamara ay yaketmate shtijan ahmadun amjadun sharifun khabirun la الله سيديني مخاتم شقيا مكتمر أي كتمتي بيدي بي أحمد أمجد شريف خبير بخبعتي والله سيديني مخاتم شقيا مكتمر أي كتمتي شتيدا نعمة رخوة فداء لأحباب حضرتي والله سيدي مخاتم شقيا مكتمر أي كتمتي نعمة رخوة فداء والله لأحباب حضرتي شيخنا مرتجى نعمة رخوة فداء لأحباب حضرتي شخصيا وارث جاد وابل فيد مودي سؤالتي وارث جاد وابل فيد مودي سؤالتي والله حبذا عني وأصبع قدوتي حبذا هنيئا وأصبع قدوتي والله حبذا هنيئا وأصبع قدوتي قلبي وقوته شيخ تجاني شيخنا التجاني لقمتي أنجد الشيخ تجاني بداني جودما نعمة رخوة فداء لأحباب بحضرتي شتيجان أنت بصري ومهجتي أنت معنا يا خستي
ɗum tigi Allah jarama on jarama yimɓeɓe beltima no feewi machallah yo Allah accu on ɗo ko juuti ganduɗa ko foof koye juuɗe moɗon so ɓiɗɗo jibinama ha guinnon so dewgal yonti kumon so hawre timmode mofton ɗum noon yo Allah lubru on doolo lubru on sembe o ganduɗa sandaji Fouta ko weltinoɓe sandaji Fouta ko ɓamtuɓe diine men ɓamtuɓe ganduɗa lawol Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu ɗum noon ganduɗa hay goto ala wawde wiide joɓore moɗon min mbiyata on tan kon jarama no feewi ko ɓamtuɓe diine ɓe ɓamtuɓe leñol ngol yo Allah lubru won cukako mon ko juuti joni kadi ganduɗa patene e Gogo Adji Thiat walla ko jinoɗa namdade ko aɗa wawi reftude tan Gogo Adji heɗoma eyyi Gogo Adji komi jiɗɗo namdonoɗa kammo haade yeeɓoɓe Pindi TV nan gacci liggey mumen Afrique caggal leydi Sénégal kala to gonɗa e nder aduna soɓe kumtima happari ko Pindi TV ɓe jeeɓata ɓe ɗiɗi namdonoɗa kam Adji ñootol ene ɗeɓi muusi ene ɗeɓi hawnade hol jangguinɗo mo ñootol te mi yii ɓe gandanɗa hoorema ko tailleur uji sehilaɓam worɓe e rewɓe tajde tisi ne wona e mabɓe probléme ɓe mbawi jaggude hitande kitali ɗiɗi ha kitali tati pour ɓe taƴa tisi ko probléme wonata te so taƴi ɗum hawpari ñootol ngol ko holno ardata e makko haw wawa ñodde ɗum eɗen gandi kala ginnuɗo tailleur re guinna ko muusi ndax jonde joni sa paari e ɗum ɗon namdonoɗa kammo avant korka ka ñotolngol ne yarano e client ji ɗi e nder korka ka holno ɗum wayata eyyi ɗum tigui Thiat Walo namdal ma ngal mbiɗa sikki o arino hen ko ɓoyani ko ɗum noon Adji Diaw ko an tigui heeɗiri nofuru ma ko Thiat Walo haali ko eyyi ko iddi ko ko jaɓotomomi ko namni tajgol ngol tajgol tisingol e min mbaɗa taƴanno kono ko gila mbaɗa ñoota nder galle taƴanom ni ko comti sukaɓe kono caggal ko mattumi ñodde tigui tigui ko min hoore mi taƴani ko tayereɓe ƴettumi ko tayereɓe ƴettumi ko ɓen taƴata ko ɓen ñootata mi addan tan idée jaam wiya mbaɗire ni ɓe soɓe taƴi min moni fo adda idée min ñoota ha feewa so waɗi défaut kadi somi ari min daani wiya pirte wona ni mbaɗe ni kono min mi wayri jogade ciseau junggam mbaɗa tawi est ce que wonantama probléme aɗa noddira aɗa notiro komi tailleur so neɗɗo addanma tisi jogo e ma yakar comme tisi veba walla tisi goɗɗo wima nda nani te sa ñoti ɗum ha paari o anda ko an taƴi ɗum noon après sa yeehi ha jottima ha andi woɗɓe ñotanma ko holɗen caɗele mbawɗa hen dañde e sa jottima e hoorema min noon Allah ne waɗi ɓe ñotanen ɓe fof ne gandi mbiɗa jogui tayereɓe ɓe gandi ko tayereɓe tigui ñotata c'est que ɓe garan tan idée jaam mato soɓe garima ɓe namno kam holno jiiruɗa kam holko ganduɗa ko somi waɗi ɗum ma jaggam mi wiya ɓe gacce juuɗam tan comme ça so tawi oɗon kooli gacce juuɗam somi ñotani on inchallah mon belto walla so tawi ɗum yonani mi yaltinanaɓe modèle aji mi holla ɓe ɓe cuɓano koye mabɓe soɓe cuɓanima koye mabɓe on saaha ñoote oɗo instant oɗon jogui ɗum on puɗɗima nanude haaliss normal de nani million ngaji ɗi nan naata eyyi mi fuɗɗima seeɗa mais aɗa andi Sénégal mom toujours ko dernier moment ɓe kewi jooɗade so korko heddima balɗe sappo e joyyi ha balɗe sappo ko ɗon yimɓe ɓe won aroɓe noon mbiya nagganam place peut être kadi eɓe jiiɗa sodde law mais peut être ko moyen o wodani kono eɓe gaara kam ɓe mbiya yo naggane place jomum inde mum winde numéro mo téléphone mum winde so tawi jooɗima balɗe joyyi balɗe jeegom arani nodde wi sa arani kadi place o totte golle par ce que min jiiɗa kadi neɗɗo yaha sooda tisi mum yoɓa kalis mum ñalawma o yonta ronka ɓornade mi yiiɗa ɗum e noon tigui Gogo Adji joni ganduɗa heddi namdal gotal eɗen gandi koye julde paaɗe Tidiane hokkam ɓe jogui namdal catgal momi namdal gotal tan jaafoɗa gotal aɗa andi yimɓe payi koye julde korka joni son taƴi tisuji moon est ce que oɗon jooɗo ha ɓooy seeɗa wonɓe caggal leydi eɗen gandi oɗo instant ko ɓornade tan comme no ay Tidiane Yatou Sarr waɗi sañse e Dieynaba Sow e ano e sernaɓe men wonɓe ɗo min tan ɓooni ko yoɗani te baba Abou wi kam no yoɗi wonɓe caggal leydi ɓe est ce que ɓe jooɗo ha ɓooy seeɗa ɓe envoyé men nelduma photo ɓe mbima ko oɗo tisi neldumami ko ɗum ɗo jinmi taƴana kam e haaliss o holno ardata ha mbawa ñotande ha mbawa weltade neldaɓe ɗum ɓe ɓonnito toon ɓe ganda ɗum ɗo ko neɗɗo sénégalais debbo dariɗo ñotani amin neldi amin min ɓonni ɗum caggal leydi ne beltoy ɗum walla haade am arde joni tan wonmi jokkodiri e goto wonde caggal leydi neldimi modèle aji ɗiɗi wi ene yiiɗi hen goto yomi suban ɗum hen goto mi ñotana ɗum saaha e saaha fof mbaɗa jokkodira e mabɓe ñoote ha para nelde so jomum ɓornima kadi photo kadi nelda mi holla weltima hen mbaɗa ñoota kadi mi joƴƴina so neɗɗo wi ne yiiɗi prêt à porter mi fotana ɗum ko joguimi ko mi nelda ɗum suɓo hen ko weela mi haalana ɗum prix e waɗe emblé nawone GP nelde ha heeɓa
a jarama Tidiane konngol nan yeeso ma haademi artude serna ɓam eyyi ɗum tigi Gogo Adji joni noon aɗa andi julde nde fandimi ko duñodiral wonata jooɗotoɓe tan ha seɓɓe tan gadda ñooti mumen yo ñootane ɓe oɗon daña hen caɗele kay mbiɗa sikki jomumen gara dugrude on ñoota min parani ɗum tahi noon toujours min mbaɗa waɗa réservé ɗum ɗo mbaɗa salo dañde ɗiɗon probléme aji joni min mi calculan chaque jour ñooti so tawi ko ñooti 5 mbawmi ñodde walla ñooti 6 mi calculan ko hedde ɗum ɗo ko julde nde ko ñalawma foof mbami wawa ñodde ñooti naggam so tawi yettima janggo ko julde ko ɗon garitanmi kala gadduɗo goɗɗo mbiyan mi heewi par ce que jomum ni ne wiya so waɗiram saabu Allah sa ñotanani mi daña ñooto aɗa wawi rewde ɗum ƴetta donka ñodde mais so jomum ari yanata koye ma cukole tukusel ni ne wawi adde daro yennuma ala ko mbawɗa hen ko an tooñi donc ɗum ɗon kam mbaɗa doga ɗum wiyama janggo ko julde kam ko jingi ko fof paran heddo noon won aroɓe ñande subaka julde garan won hen aroɓe ñande hen garan bagage men tigi Gogo Adji a yimo Dieynaba Sow ko debbo pullo guila dow ha less aɗa andi enen fulɓe ganduɗen koko timmi ganduɗen en gandani ñooti kette ganduɗen ko ñooti ganduɗa ko wutta en dasan ɗum tan e leydi ko ɗum ganduɗen Gogo Adji ko debbo pullo ganduɗa jibinaɗo ɗo e Dakar mais sa nani sawtol makko a wiyata ko jidde jeeri onon jiini ɗum guite moɗon joni Gogo Adji ñootol ma ene abbite ganduɗa ñootol haalpulareɓe malla abbitaki min mbaɗa ñooti haalpulaare mbaɗa ñoota noon so leƴƴi ɗi fof eyi moni fof no yiɗiri tan no yiɗiri fof tan ko noon mbaɗinirta eyi moni fof kadi so tawi ari wi kam ko façon won hen ni gadda joni mbiyami ko ñoota leydi naggam dinni ñootanam ɗum comme taye gabonais taye congolais wutteji Mauritanie ɗi dolokaji worɓe ɗi Mauritanie grand bobo Mauritanie taw ko joni foni arabe grand bobo Mauritanie laabag mi ñootana ɗum ɗon fof ne woodi donc ko leƴƴi fof tan min ñootata joni leñol ngol holko mbassiɗɗa ɗum e banggue ɓornugal meɗen hanki ɓornugal men hanki ganduɗa pormotuji men joɗɗi e paɗe mukke meɗen foof leñol ngol aɗa wasi ɗum yo continue ɗum malla wallay mbaɗa wasi yoɓe continue ɗum gati ala ko ɓuuri ɗum yodde gati min kala xew mo dañmi ni ko ɗum kewmi ñantorade ko faate ko wayno cuukuji men folmade ñooti men wutteji timmuɗi e cuɗari men hanki ko ɗum kewmi wadde donc ɗum ne yooɗi dal ne yooɗi min kam mi yiiɗa acce jimmi tan ko hay sono wadde goɗɗum ne taw kam ene continue kam ɓornede kadi sukaɓe men ɓe mbawa andude ñantugal men hanki no wano tigi Gogo Adji aɗa andi gonɗen koye korka en natane ganduɗa kadi en jubbane e korka seeɗa aɗa yiya bandiraɓe men ɓe enen to diwan men to ganduɗen ganduɗa ko julde taske ari cembugol e pitturgol ƴehiraɓe mais hande eɗen jiiya ganduɗa sukara korko yimɓeɓe ene ñembi ha ɗeɓe ɓurtinde ko meɗen ene wiya kadi wona ko meɗen bandiraɓe ɓe holno mbajatoɗa windere nde ha mbawa ganduɗa wondirde koye munen taw ala waɗani hen gaygodiral taw waɗani taw kadi foof ne wonde e sunna ne wonde farilla ene wonde kadi aadi men hanki o eyyi ɗum kam sukar korko joni koko wonti goɗɗum nden aɗa ni wattino tan ko teddugal sa jogui temedere ma mbiya nda walla cooda paquet ma sukara mbiya ƴeeke nda walla mbiya ese nda walla mbiya koddiɗo ma ni nda e taw tan koko haaɗe doole ko fote hakke kono yeehi kadi ha wonti ƴeekiraɓe mbatti walla nawliraɓe mbatti ɗum no concurrence ni no ɓuura wawde wadde ni yeehi ha ɓurti juuɗe joni tottateɓe kadi mbatti so totta kadi mbatta ɗum no histoire ni woodi no jiiriɗa walla hayso kalnanima ha nanɗa mallirma ɗum walla ñoruma ɗum donc yeehi dal ha addi probléme aji goɗɗi ganduɗa fotani wonde e ɗum ɗon dal sinno ko saago yimɓeɓe gartira hen hakkillaji mumen teddugal kam ene foti wonde hakkude neɗɗo e neɗɗo foof kono noon woto wontu kadi probléme aji e wayno force ni walla wonta o mallodiral o ɓuurma wawde wadde walla o ɓuura ha jomum waɗa ko wawa ɗum kadi hanani eyyi ko ɗon tigui Gogo Adji mbaynortoɗa mataw yimɓe gudda e yewtere nde noon Allah jarama on jarama Tidiane yetto e onon wonɓe ɗo e plateau ɓe fof oɗo debbo pullo caméraman en ɓe wonɓe ɗo ɓe fof o ciwano en ataye e seeranɓe men ɓe on calminama on beltanama mi salmini kadi nenam
nenam Aïda Sy kanko woni ceernam kanko woni fofo am mbaɗa ñaago yalla junno ngurdam makko e woniraaɓam worɓe e sukaaɓam to ɓiyam atelier o kadi so darima caggal Allah e nela ɗum ɓiyam mbiyeteɗo Matam o waɗi hen ko wawi e ko wawa Matam e mbaɗa ñagonoɓe Allah moƴƴere kamɓe fof allahumma amin jibinmi ko goɗɗo jibini fof yalla waɗameɓe bare jaram soɗon tigui baynotoɗa bandiraɓe yalla nawro galle o yeeso tigui Tidianiatou Sarr machallah en keɗimo haala makko min gueɗal gotal mbattanmi eko haali ko onon tayereɓe fulɓe mbadde feere mbatton hakkillaji e téléji e meɗen fulɓe nde wonno hanki eɗen gandi téléji fulɓe ngalano kono hande téléji ɗi goodi en jii téléji goɗɗi ɗi leƴƴi goɗɗi ɗi ko ñootoɓe hono wonɗen tan rokki ɗumen doole wadde mbaɗe feere machallah mbatton hakkille e téléji fulɓe ɗi publicité ji mbaɗanto ɗon ɗi gaddon ɗumen ɗo e Pindi TV nde wonno ko ma juuɗe ɗiɗi coodidirande laaɓa machallah sandaji meɗen kadi en beltanima ɗumen nde wonno soɓe jimi en miijoto ceerno meɗen ceerno Mouhamadou Al Bachir Mountaga Daha Cheikh Oumar machallah en calmini kadi dendagal ɓesgu Cheikh Al Oumar Foutiyou Tall kodde Adama Aissa Ilimane Siré Samba Dembali Moukhtar en calmini dendagal bandiraɓe wattuɓe hakkille e Pindi TV Tidiani Sarr mi rokkitma ko ɗon tigui almuɓe men ha baynotoɗon bandiraɓe mataw gudden yewtere meɗen alhamdulillah min beltima e yewtere he min beltima kadi noddama ko min nodda ɗum ngo sabi min nodda ɗo ko noddama annabi sallllahu alayhi wa sallam ngare mantani min annabi sallllahu alayhi wa sallam eɗen mbawide kala ko dañƴen dañiɗemo saabu annabi sallllahu alayhi wa sallam yidde annabi sallllahu alayhi wa sallam ɗum woni ko rokkata foof o haali ɗo joni haala Cheikh Oumar Foutiyou radiallahu taala ala ko Cheikh Oumar en dañi ko dañiri ko so wona yidde annabi sallllahu alayhi wa sallam kala ko daña yettira Allah ɗum dañira ko saabu annabi sallllahu alayhi wa sallam jimo gorni wiyatno ar rabɓiɗino wi kala ko daña ɗum dañira ko saabu Mouhammada maɗa alhamdulillahi rabbil alamina min beltima e noddago he kadi ko haalɗo haala Cheikh Oumar Foutiyou ko memɗo min noon la budda min meeɗaɗo e hunde Cheikh Oumar Foutiyou radiallahu taala ko jimɗe Cheikh Oumar ɗi goni sangara men goɗɗi ɗi gona ndiyama men gona jumiraɓe kono sangara woni yimɓe Cheikh Oumar Foutiyou radiallahu taala ken gaynuɓe haalaɓe Allah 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 innahu zillun wa lahabun wa manhalu acha Allah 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 innahu zillun wa lahabun wa manhalu Allah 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 innahu zillun wa lahabun wa manhalu Allah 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 innahu zillun wa lahabun wa manhalu Allah innahu zillun wa lahabun wa manhalu Allah innahu zillun wa lahabun wa manhalu كل البرايا على أن الحق يلحلو بدون الحادي فليس يوحل حبيب خبير بالدواء ليس ينهل حبيب بأسرار القلوب منبه الله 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 إنه زل ولحب ومنحل الله إنه زل ولحب شيخنا عمر الفوتي عمر الفوتي عمر الفوتي شيخنا عمر الفوتي عمر الفوتي عمر الفوتي شيخ عمر الفوتي عمر الفوتي لا نما لا نما لا نما شيخ عمر من لا نما ما شاء الله liɗo buso kanŋetoraɓe en beltima no fewi en beltanima kadi bandiraɓe gogaji atelier o kadi wonno ko Fass Mawɗo atelier ma Keur Massar eyyi ko ɗon tigui atelier gogo aji tawete ɗum noon Allah jarama on jarama yaɓoɓe Ayaw Pindi TV yewtere men hay yewtere kumtari tigui hewon ji rewnoɓe ɗo ɓe en cadwalo ɗum noon on beltanama onon foof kadi on beltanama no fewi yo Allah yoɓ moƴƴere ɗum noon yo Allah waɗan en jaam e calal e kisal en calmini yeɓoɓe caggal leydi foof ɗum noon ha jaam ɗo jaam less jaam yesso jaam caggal jaam kadi ɗo hakkude ɗo mbawen hedde ɗo ha saaha goɗɗo so guena o ñawi ɗo e Pindi TV